yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to wiyete Paris gonden ko leydi France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon nde kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka jayndiyankoɓe no temedere e nogas e jeetato warama nde hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi faltide ko ɓuuri hewde mabɓe mbara ko to Moyen Orient ko ɗum holli fedde jayndiyankoɓe windere FIJ jayndiyankoɓe hewɓe kadi nangama e ndeɗo hitande to Mali kam jewte e ganniyiɗe yuɓɓinere ko fewti alhaali politique weltorama no fewi sanne dawriyankoɓe hewɓe beltima nde fodande nde laamu ngu e andini ngal pedital ma wallu dawro ngo e lawol ton to Mali kono ina namdi yo waɗoɓe politique ɓe foof nodde hen ha tengti noon e sukaɓe ɓe tedduɓe hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi yeehi yaadi e gueɗe muɗum belde e mettude riwgol ɗan yankoɓe nder leydi Mauritanie ana jeeya e ko ɓuuri teskede nde hitande e biol Human Rights Watch fodde nogas e jeetati ujunere ɗan yankoɓe jaltinama leydi ndi tawti e ɗum yimɓe ujunaje tati mayɓe e nder maayo Atlantique e biol cimtol Jomindo Fronteras. Bismillah mon. On calminama on jurama bisimilla mon ley kabaruji ɗe hitande ujunaje ɗiɗi nogas e joyi kawtital aduniyankowal rendingal jayndiyankoɓe ɓangini e nder cimtol wonde jayndiyankoɓe temedere nogas e jetto warama e nder adunaru ndu e wiide nde fedde ɓurɓe hewde ɓe ko e nder Moyen Orient wara FIJ Fédération internationale des journalistes no tampi kadi saabu kewal nangule ɓe jayndiyankoɓe e nder nde hitande e nder mofti windere nden Oumouba. Hiɓe timmi jeyndiyankoɓe temedere nogay e jeetato waraɓe nder adunaru ndun e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e joyi nde limore ko wargo tiɗugo e kadi ɗum ɓeydike ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e nayyi ko ɗum waɗi si tawi ɗum ɗo wona limore ko jertingol tumɓe jeyndiyankoɓe fi andindeɓe ko ha honto woni ko o masibo no hulɓini ko ɗum andini e nder cimtol Anthony Bilanger kolaɗo kuuba fedde adunare toppitinde e jeyndiyankoɓe ko ɓuri ma pinde nde fedde ko fi o alhaali fewndiɗo Palestine e on nokku jeyndiyankoɓe capanɗe jowo e jeego warama e nder hitande nde hari sifa ngo wargo ɗo ɗuɗaka yi'ede e nokku o ko ɗum ɓeydi Anthony Belanger e nde hitande hikka kadi jeyndiyankoɓe warama wano Yemen e Ukraine e ɓenno tawa o faransinajo Anthony Lalikan jeyndiyankejo ƴettowo nate woɓɓe kadi warama Sudan, Peru e Enda o hoorejo no ŋiñi ɗum anga fawgo yagginere dow ɓen wonuɓe hoore o albalaw o andintini si tawi sariya on teddinaka ɗum wallitoto waɗuɓe o bone ɓeydugo sifa mum hiɓe mandini nangaɓe nder hitande nden temeɗɗe jowo capanɗe tato e tato e ɓen ɓurɓe ɓen ɗuɗude ko Chine e Hong Kong nanga to Mali paɗen ne jewte e ganniyiɗe yuɓɓinede fade e yewtude alhaali peɗe politique ɗe jaɓɓama toon no fewi e dilloɓe hewɓe e dawro beltanima nde fotande nde laamu ngu ƴetti hewɓe yaaduɓe o alhaali gandini pelital bangal ni ma wallu no fewi e wattude dawro ngo e lawol ton to Mali kono ina namdi yo waɗoɓe politique ɓe foof nodde hen tengti noon e sukaɓe ɓe keɗoɗen Bocar Tall. ko weltare mawde wonani o baɗowo politique jatuɗo e laamu faddewu ngu wonande Ali Togo jeeyaɗo e fedde UDD Union pour la démocratie et le développement ngal pellital ko tengtinde yidde hewɓe dilloɓe e dawro leydi ɗi. Tout le monde a vu qu'il est aussi nécessaire. Yimɓe fof ne gandi wonde koye ɗum fayano hedde partiji temedde tati e nder Mali ɗum ɓurti no fewi so haalande Allah ɗum hankandi ɗum ƴewnite poɗɗi ustede ɗi guste ngam leydi ndi ina daña mbaadi kesiri rewdi lawol ina heewi ɗi ganduɗa e hay hunde pawaki so ɗum waɗi ma wallu hay wotoɓe ɓe pour permettre aux citoyens de se retrouver. so tawi hewɓe ina beltaninde e fodande o biyeteɗo Binteli sukodillowo e politique mo fedde MRP mouvement de la résistance panafricaine kañum ne holliti wonde yidde mum koyo sukaɓe ɓe kokke fodde mumen e ɗe jewte mbele aɓe mbawa addude yiyande mabɓe. C'est extrêmement important qu'il y ait ko huunde wonde fayida no fewi sanne rendinde hewɓe dilloɓe banggue dawru tengti noon e wonɓe pelle politique ngam joɗade jewtide e alhaali landaji ɗi landaji ɗi ganduɗa kewgal mumen yimɓe fof ina gandi wadde ina haani ɗi kesɗitine beele iɗi jaati e jamanu e ko Mali yiɗi oɗo saaha min so tawi mbiɗo waɗa noddago walla erago ko yoɓe gaccu hakkillaji e sukaɓe ɓe emin poti jeeyede ɗo gueɗel leydi ƴettete pelle kese dañe dewɗi lawol ganduɗi ko poti wadde des partis politiques responsables ngal pellital so laatimo ina anniyi addude waylo mantindiɗo e dawro leydi Mali fandare adine nde ko ustude kewgol pelle dawro ɗe
yoga e lundiyankoɓe ɓe noon kolli kulol e sikkitare mumen. To Gambia ko famde fuu yimɓe jeeɗiɗo ɗanotonoɓe ko rewani lawol maayi limore woɓɓe majjuɓe jiitaka tafon ɗum waɗi koye e maaje Gambia caggal nde laana maɓɓe yooli kano jonnuno fodde yimɓe temedde ɗiɗon e maɓɓe 96 mo keptinama ko ɗum nantini hanki gouvernement Gambia jammal kamisa nde ɓe tintina o kabaru ɓe puɗɗi waɗude peeje yiilade ɓe majjuɓe ko ɗum holli cimtol ngol gouvernement o waɗi hewɓe yiitaɓe ɓe hollama ɓe gona gambinaɓe ƴewtugol ngol ana jokki. RFI Sénégal coggu courant ustama ɗum fuɗɗike hanki go'o lewru ndu gonɗen ko pellital ngal hoorejo jagorɓe Ousmane Sonko nantinno kono kadi jagorɗo halfinaɗo énergie nabiyen uyki ngol ustugol courant ko fewti e ɓesgu ɓurɓe fewti koye ɓesgu ɓurɓe wasde doole hewɓe weltorima ngal pellital keɗoɗen jantore nde Fadima Sy waɗani hen. Moustapha Anne joom galle to legal Parcelles Assainies duwi Dakar jogi ko compteur biyeteɗo woyofal lewru kala maw sodotno ha 3 courant hande e ustugol ngol maw waw fofde hunde nde ɓeydunomo ɗo hankadi ha sa waɗi ujunere a waɗata hen balɗe 5 walla balɗe 10 o joni alhamdulillah rabbil alamin en ɗamini sa waɗi hen ujunere mana ha balɗe 20 walla lewru pourquoi pas alhamdulillah rabbil alamin ko usta fof emin jiiɗi kadi so ɓeydama ustede kadi emin jiiɗi tawno ko wiyete nan Sénégal ko pétrole e gaz en nanɗo en ɗo gam mi ɗamini hunde usto ha ɓuura ko usti ko. ustugol coggu courant ngol wona yimɓe fof jeeya hen toddi ko gollirde e besguji di facture mumen kewani hono Moustapha e oɗo debbo mawɗo biyeteɗo Bolo Thiam. kala ko ɓo courant kam ne andi caɗele muɗum mbay hewde kono joni noon tawde ustama kam kadi woni yimɓe beelamma ñaaji kadi yo Allah ɓeydu ko heddi ko ha yaara yesso ko ɗum tan ñaagueɗen Allah wonni men beelamma no fewi ene wonan jaman courant ñemɓe ko e lewru sappo ɓuuri yawtudu ndu hoorejo jagorɓe o Ousmane Sonko andinno wonde courant ma uste e balde aroje ɗum waɗi ko lebbi ɗiɗi caggal ɗum. Fadima Sy, Dakar, RFI. dental leyɗele adunaru ONU teddiniri nde hitandu ɗiɗi jeegom hikka ko duroɓe egga hoɗaɓe ɗum ko gam hollugol nafoore mabɓe faade e gurdam ndu adunaru wondude e ɓangingol caɗele ɗe ɓe jogui ɗen caɗele no ɓeydo ñande foof saabu mbayligu weeyo ɗe caɗele ɓuuri hen loriɓe ko egga hoɗaɓe diwal Sahel hiɓe wuuri yooro fitinaji joguiɓe kaɓirɗe e boneji goɗɗi e biyol Mariama Sow hertorɗo duro ngal pellital dental adunaru ONU no hana gollirede gam heɓugol peeje hiwoje ɓe duroɓe egga hoɗaɓe keɗoɗen mo e fandu haala Ibrahima Timbiba. Gurdam maɓɓe hande ina muusi sabu le fait ko aɓe egga aɓe koɗa ɓe tabbitani ɗo gotel aɓe gonde jawdi aɓe ngabbo durngol leydi ndi ɓeydotako caɗele ɗe ne ɓeydo yimɓe ɓe ne ɓeydo aɓe paaɗorane no feewi aɗum wonde caɗele gonga en dokkama ɗum mais oto en mbi tan ko noon mais eɗen poti aussi durnude miijoji meɗen mbaɗen henete jewte ha paamen est ce que ko noon tan continuitte walla kadi ala jaɓɓe goɗɗe kadi bawɗe kadi ɓaggade hen haɗum ɓuura wonde meccal parnortegal tawa wona ɗo garɗa fof aɗa woni koɗo a andaka ɗon jeweɗa tampineɗa ina ɗesi musde. hitandu ñaƴire nogas e joyi yeehi yaadi e gueɗe muɗum belɗe e mettuɗe riwgol ɗanniyankoɓe nder leydi Mauritanie ne jeeya ko ɓuuri teskede nde hitande e biyol Human Rights Watch fodde nogas e jetti ujunere ɗanniyankoɓe jaltinama leydi ndi keɗoɗen Moussa Barbari. refuleteɗo jogitorama wa réfugié jo guerre waɗa la Guinée guerre waɗa Sénégal guerre waɗa Mauritanie meɗen hakkude ɗo yo helli ɗum ko hito goto e seedeɓe tawi ko ɗanniyankejo mo Guinée diwaɗo Mauritanie ngol riwgol ɗanniyankoɓe teskama no fewi e hitande ujunnaji 2025 e nder leydi Mauritanie saabu e biyol ardiɓe ɓe leydi ndi wonti nokku ɗo ɓe ɗanniyankoɓe ndewata gam yaade Europe hewɓe noon kolliti o alhaali ina haɓɓude e sifande nde Mauritanie waddi e Europe saabu gam falade ɗe ɗalle Mauritanie sifde e Europe nanodiral fodde 210 millions kalisi euro ko hunde ne pelle daraniɗe hakkeji neɗɗanke leydi ndi kolli mette mumma ngol riwgol malinaɓe Sénégal naɓe e Guinée naɓe addi caɗele diplomatie seeɗa hakkude Mauritanie e ɗe leyɗe ɗum saabima jillu ardiɓe leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie kono kadi jillu jagorɗo Mauritanie tambiɗo jokkodire hono docteur Mohamed
Mohamed Salem Ould Merzouk to leydi Guinée e nder lewru tata ɓuru caggal o alhaali e nder leydi Mauritanie ɗalle ɗe ɗoftaki sariya ina jokki wadde boneji mum e nder leyɗe Afrique hirnangue sabu e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ujunnaji tati ɗanniyankoɓe mbasi pittali mabɓe e nder maayo Atlantique ɗum ko e cimtol Cominando Frontera ko ɓuri hewde e ɓe ɗanniyankoɓe gimoto koye Sénégal, Mauritanie, Gambie e Guinée Conakry. Kabaruji ka non jati koye kabaruji coupe d'Afrique des nations to leydi Maroc hen garten Ramadialo ko andi ten hen nan jati fuɗɗude jahgo assa kippuji dañuɗi dande jeetaɓal timmode galtan e jokitade fiijo ngo fijoji mawɗi anandoma kippuji mawɗi yeru Maroc, Sénégal, Nigéria, Algérie, Cameroun, Tunisie e Égypte ana lima e ko luɗi golle lobbe e kawre arane ɗe kippuji goɗɗi kasin yeru Soudan, Tanzanie, Benin, Mozambique, Afrique du Sud na tawdede e Mali kasin ɗi ɓanti ɗum koye maɓɓe e tawdede jeetaɓal timmode ngal janiyanke keltoɗo coftal ɓalli Aruna Dem wi kawre tiɗɗe anandoma ka belɗe ƴewte keɗoɗen ñande samedi tati lewru janvier ndu paaden ndu fuɗɗoto Sénégal Soudan puɗɗoto kawri ha gayni Mali Tunisie kawra eɗen mbawi hakkude Sénégal e Tunisie Sénégal e Soudan Sénégal wiyete woni favori kañum heedi dow Mali e Tunisie ma mus seeɗa hay sinno Tunisie ɓuuri jogede hamma wiyede jewari yahora caggal ko kolliri ho ñande dimanche nde mawen dañ Maroc e Tanzanie Maroc ham nawi ɗon banggue kañum woni favori saabu Tanzanie hollirani taw haytan Cameroun e Afrique du Sud kamɓe tiɗo ma wulno fewi ñande dimanche nde toujours ma wulno fewi saabu en jii Cameroun darne darinde te Afrique du Sud wonko addori kañum ne ñande joyi lewru paaden ndu gonden ndu janvier o Égypte e Benin kawrata kono mboɗo sikki tan Égypte hettiɓe dow ko wiyete favori ko Égypte mataw jaggate kañum foti wade yaltude ɗon Nigéria e Mozambique ko noon yaadi Nigéria woni équipe mo ganduɗa tawi noon ɓe pettiri tati gadide de ni en mbawi wiide Mozambique wallata ɗum ha yalta heewani ñande talata jettinte huitiéme de finale o hakkunde Algérie e RD Congo wawi wiyede Algérie woni favori kono noon Congo no jogui konngol mum battidiɗo woni wiyete derby Afrique de l'Ouest matchu muuso gulɗo jaw jogori wonde hakkunde Côte d'Ivoire e Burkina Aruna Dem non jango kampo Sénégal Soudan yamde 16 Mali Tunisie yamde 19 faddi ɗum ɗon noon Mali kam ana eto hemtade pijo muɗum jaltinaɗo ñande hokkede boɗeyan o wonno Amadou Haydara leyɗon en Sénégal kañum du fijidan e Soudan du Sud jango tawɓe tawlatake Kalidou Koulibaly jaɓuɗo ɗon boɗewal saabu bofe wakkati eto maɓɓe hakkude maɓɓe e Benin Amadou Barouba kodowal champion d'Afrique e Burkina Faso delvi Afrique hinangue woko doma fasane ɗum non jati Wulat Diaw wiye Diaw ɗum noon ma bandiraɓe ɓe waw heɗade ɗum kono kadi man mbawi yewde ɗum ko wona ɗum en jetti jannide nangal heɗotoɓe RFI Fulfulde en garat joni ñogande jewte waɗade taskara mon tottama konngol kañoggal on toɓɓe yawtude e nder nde yontere en yewti altine ko faati e suɓugoji hooroyaku Guine yuɓɓinaɗe e alatti yawtuɗo kelema sengolaɓe jama on min nayi wotale buyi mi yawno wota ɗen ka mi yahata mi fottale e artowo mi yehi mi woti mi arta mi fottale e yahowo kono ko mi yehi min tawi ɓurno kami woti noon wara mi naɓi kaydi ni wallingol mi taw ɓurno no heewi tew kaydi ko honno heewiri ko honno woɗiɗa mi anda kono noon min nayi on ɗo togunkono ka nder kosam ko général on kanko tigi wiwno o présentotako kala mo golidi présentotako ko démocratie o ari waɗugol ñiiɓe leydi ndi ko wiyete refondation joni haysi tawi hawri wiyama janggo o laamike kanko aɗa wiwno faala ka laamu haray ɗon togunkono ke kosam wote ɗum feƴƴi laggine gaɗen e hoore jaam yimɓe ɓe yahaali ko wote biroji ko a yetta hay goto goɗɗi go ko wona 10 wotti goɗɗi go tata heɓade hay 50 goɗɗi go har fayda goɗɗo rewa toon ɗe tigi tigi on ɗo yimɓe ni yahaali ka woteji ɓayna ka fenade ko yimɓe jama on no andi ɓayru ko sa woti mo wotanɗa wawata hendade ko wotanɗa makko ɗum wawe moɓede ɓayru no hina ɗum haray jama on participale wote ɗe ngal laggina ɗo few ko honno taskorɗon nde fiyande kono Amérique e nder diwal Sokoto to rewo leydi Nigéria fiyande de Donald Trump waɗi Nigeria ena hawni kono noon ɗum ina famno Donald Trump enen fof eɗen gandi o yiɗa Afrique hen noon Nigeria ko leydi ɓurdi mawnude e nder Afrique ko ndin leydi Donald Trump yiɗi fusde wona wiide hankadi mbo walla isayankoɓe walla ɗum ɗo ala ɓeɓe fewita ɗon jihadiyankoɓe ɓen wona Sokoto goni ko Maiduguri Boko Haram en e l'état islamique en ko toon goni aɗa andi ko waɗi ko
Sokoto ombo faami e kadi kala jogiiɗo haqqille ina faami sabu ko Sokoto woni centre kala ko fati e diine l'islam e nder Nigeria. Donald Trump to bombi pour haɓade état islamique bonni ko ɗori mumen fof e dow inde ko ballowo chrétien en ɗon haala ka fewani koɗo golle ɗe e peewi mo fonno tan arde o wiya ko kaɓotoɗo état islamique mo walla yimɓeɓe fof no guuriri toon gurdam mumen sabu kayen fof ɓe mbaɗa julɓe yo heferaɓe fof ko haala ka tan woni fewani no ariri ni sabu eɗen gandi enen fof Donald Trump han ko darani tan ko heɓde mbuñaari wiyetendi prix Nobel de la paix donc kala no heɓorto kanko kay mo darta tan. e alarba on humpitimen goɗɗi e kabaruji ɗi ɓurɗo maaditade tawa hiɗi battini e mon e nder hitande 2025 2025 o hitande mettude hitande musde par ce que ko muusi ko ɓuuri hewde e ko weli ko minen nde min teski hen teskuwiji mantidiɗi ko oɗo migration sukaɓe min waɗoɓe kala ndesa yahoɓe caggal leydi gam yiloyade ngaalu min teskima hen ko yeehi hen ko ɗum ɗo koko tonga tan ene yiya ko yiya ka tan ene tonga ko ujunnaje 3,9 debbo e gorko suka e mawɗo hakkude jaarowo tan 18 jiida yaroɓe 20 walla 30 fof keddima e maayo teskuyaji goɗɗi nani hen e yimɓe nangateɓe tan mbare e dow amde giɗaɗe wiyani waɗani tan ware comme gertoɗe ni surtout ma noon e rewɓe e worɓe mumen nanga tan mbara ɗumen ɗum ɗo fof koye teskuyaji jeeya taskima nder reeɗo hitande woni jippinere laamu yiɗinode waɗude ko waɗali e nder leydi Benin e nde nanonomiɗo nde ɓerde nde metti woodi fa hande ayi hunde nde hayɗinaki kam fa yetti nokku caggal muɗum kettinimɗo RFI fulfulde kolli wiide ke jippinere laamu nde tilaki taponna jina hay nde ɗo woni jonga ko hakkilon fuɗɗi walade seeɗa caggal muɗum seeɗa waro wiyama kadi horejo leydi Benin payi waro wangiɗo handema jamani en hollike fa joni tawi jonga jayneji kewɗi puɗɗi wardude jayneji mumen hollake jippinere laamu nde waɗiray no yiɗiɗa ko honɗum woni yela mon en nde hitande heyre 2026 en calmini Fatmata Sissa Wade e dendagal RFI fulfulde gollotoɓe hen foof on ñagam yaafuyi yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri on gacca hakke wonduɓe wonko welata kalɗo taw welta keɗotoɗo on ñagam yaafuyi no fewi yo Allah waɗa ɓamtade e leyɗele men waɗa men arsugaji e Allah rokku laamuji men fertuji wawde wadde investir beel ma sukaɓe men fof keddo e nder leyɗele men en weltinima kadi dendagal guritari ɗeɗo ha nder département de Tekane région de Trarza gomuji cosadi hettotoɓe RFI fulfulde fof on mbiyam bonne et heureuse année alors kadi amen kadi min dañi fréquence uji mawɗi taw émission ngaji ɗi fof en mbawa heɗede e nder leydi Mauritanie département de Tekane o ɗon ñagane Allah rokku en hitande jaam hitande uddittare Allah rokka Sénégal jaam rokka Afrique jaam rokka Europe jaam yo hitande natten nde yo ɓuranen hitande jaltuɗen nde Allah dandu en e musibbaji beeyoji e musibbaji jahoji Allah kadi rokka en lamɓe yurmotoɓe nandirteɓe oto ko woɗi en sona jaam en ñalawma ka yewtere udditinde si Allah lan ɗo muuyi RFI Saint-Louis e dow 99.9 toɓɓere jeeɗiɗi RFI Ziguinchor e dow 87.7 toɓɓere jeegom RFI Conakry e dow 89.9 toɓɓere jeenayyi RFI Bobo Dioula Sow e dow 99.9 toɓɓere nayyi Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe ko woni tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka jayndiyankoɓe 120 warama nde hitande 2025 faltinde ko ɓuuri hewde e mabɓe wara koto Moyen Orient ko ɗum holli fedde jayndiyankoɓe windere FIJ jayndiyankoɓe hewɓe kadi nanggama e nde hitande to Mali kam jewte ganni yiiɗe yuɓɓinede ko fewti alhaali politique weltorama no fewi toon to leydi Mali daruyankoɓe hewɓe beltanima nde fotande nde laamu ƴetti ɓe andinigal pérital wattude ma wattu walla men ma wat feere ha dawro ngo e rewa e lawol toon to leydi Mali kono ina namdi yo waɗoɓe politique ɓe foof nodde hen ha tengti noon e sukaɓe ɓe hitande 2025 yeehi yaadi e gueɗe muɗum belde mettuɗe e rewgol danniyankoɓe e nder leydi Mauritanie man ana jeeya e ko ɓuuri teskere nde hitande e bill human rights watch fodde nogas e jettati ujunere ɗanniyankoɓe jaltinama leydi Mauritanie tawti e ɗum yimɓe ujunnaje tati mayɓe e nder mayo Atlantique e biyol fedde nde wona laami encore biyetede Caminando Fronteras tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo kaleten on jarama e jokkide heɗade RFI fulfulde ha tengti onon sengiɓe hello Facebook hello YouTube kono kadi e TikTok
en ji message uji ɗi en ji bindande ɗe on jarama yo Allah waɗa noon jaam yo Allah hokker wattude ni e laabi en jetti jarni Ibrahima Ba to karalagal to wondude e Ina Bolaro yo jaame kisal woni mon ko wona ɗum tedduɓe joni en timminirat nder jonde kabaruji e taskaram lawol gandal e nedi on jarama yo Allah hokker ñalde ɗo jaam